Chuwada dane je chuwada satu jogido. Weli kambada mamide amina kubalejo. Aeya kawali kambada mami suko kurdo de chubala bamba jode. Jini ne kiti mo bosi je wi fadi jekitin. Holli on biɗo yiɗa ko hiɗɗi fof waago gawri mum e kindi woppa laala hooni hasal e hujeede ɗija e gorel o wi jaɓen sefa ɓeyden seyaade ley galle haamido ɗo aeya ko jangga mo weli kaaɓi o jankaji oni mbatte e mali mangoɓe jaje fogun ala te dugamne aeya de banga dideno sangari milo to mi jubal sangari jane beli kamada mamide umure dai amadu jane jomi dai amadu jane Danejo beti kajari kambe sone Nyalo jomu jaude ikwe Nyalo tengere Oibe mene malina Badami yanata esam Esam tu yanata esum Badami yagi taikido Janka bumoposi setainan ya gilla ma 1980 duuɓi ɗuɗɗiɗi jenna kay yaaka yeggitaka ɗum ɗo bawa kodi
wiyama Ousmane wiyama Ousmane Samba Ousmane tan Ousmane alhamdulillah oɗo alhamdulillah na wonan ni Sambare Samba Hamadou Yaram holli on sukaɓe anditirta Hamidou Boumila Ibrahima Hamadou yimɓe ɓe jottimi joni yimɓe amɓe dimtaɓe gueɗe goto hakkude yalgu e baali miɗen mbawi wiide hakkude modi bo mbaɗi Hamidou ne jooɗi sande makko Cissé ɓe minen dimta nokku goto Allah kunanimi gorgaki e fiijelare yalgu e gayko littago timmi inde ande nokku amin ana wi e mama ngel yo ndewgu baani Mabbo Cissé lam wallahi Allah Allah weete wallahi Amadou ɓingel jañi koden jaye amila ke to yaade kumani sadu e bo mo dongida no feccere fofa o waga dugu weli yaade Hamidou jamana e suka ɓingel lama ɓingela Amadou Yamma e bari joore la kajjatu jooroɗa biyanota bari gina giɗa men gorko mawtala Sambare yeɗaɓe yennaka asala ɓingel jaaje e ɓuura aluna reeni e nana cugaloy meɗe a yiyaare yalla mi hotan dongo jambeere beele jambe debbo weenu jalengo debbo yalgu ko boyata toorde no nande dammaade yotoyone seeno jankabu weliyaade jankabu men jaaye jankabu jaabango e Mabbo Cissé nabika e Diallo e Duramani o Maodo Cissé nabika Cissé yeyi Cissé Cissé yeyi Cissé ɗinɗoyi Allah ɗinɗono jaabandu ɗinɗoyi Dura e jankabu tawama e tawe wuro men e ɗumi e tawe nayi men kaari sone nagge ɓirama tawen maaro waɗama jankabu ɗinɗoyi dewte te ɗinɗoyi jaaba a hoti ngurumari a ten kan caari sago jongane maaro mawnum siwani jumdi muƴɗo ñamna e towen seeno ceenal meya Buuba Ceeno Yaar kañum e mumni mum kayila boya e jula bangu kala ko e ganga koyi sihama sika sihama dawda hama Allah jihama yo soŋaɓe o to yiɗi en yidde iri nde Mabbo yiɗi en nde ma o nildi kam 25 000 mbimi ɗum le ɓe mbi ɗum na itta 1000 gongo e baaliki fadde mo yiidude ujinaji 5 min ñamani nde min jiidude nde 100 000 francs ujunawɗo ujunaji nogaji nde min jooɗeno hiiɗo nde e hiiɗo ngo o gonirigo jawdi hokka fay goto jala e gati sabu molli on kulle ɗiɗi so jaltinama hakkude suudu baba fillaji taƴan kilaki goto ngel Allah hini e sarrimo malfa so o gonno o ngaajo nde malfa wurtina o fay ko so halta gati goto ngel ɓuuɗi nokku funa filla welduno so goɗɗo waagi
jogii million na haala nanima hay ko ta hoyana leeta nene nommumuni mum kadi lewat Mabo Cissé jawtama ɓurkiɗo fu jawtima Mabo Cissé sakiraɓe am ɓe ndimtami hula jawtude lalanti dañi kayga hata Ayo wala wiɓe kadi kadi ay jumma ñiwliɗo juppan Allah yafa e ɗaɓiɗo wallima batte kooba finaga nga de sana gaɗe mbawɗe jelboji joom suudu men o Hamidou so banti o raɓɓiɗa e fof e gaɗa jimi jelboji ɗiɗi leyɗo inchallah ko wanno ɓettade o jibo ñaami dankuna haynade hacci ngeen tongoji siide o weli itawde hawri luuɗaaka yaaɓoro no sewa kollo e ñuuɗa sakira emen gaɗi en invité hikka lewru 8 mars wona fami jangal amina Hamidou Hamma ɓe gaɗi min teddengal sama jibilira en sama tambura mo tongo 18 kañum e sada idi kamana e jiɗi kamana hay amiri jibow ñandinen mayde baali fini toon miɗo nana baali ne gaɗa mbamba kamɓe be jembe ƴama ɗum e wiya ɓe nanoɓe baalire nen mbiɓe wi wodan ko waade mbamba no waɗi fu mbaala watan batte e ngadi lamɓe hokku en barke kañum e batta famira holli o so neɗɗo hewti hoorema anani wiyama manirimi woɓɓe ne jaa wiide Allah wurno Allah mawnin ngel e jaaba ɗum ya yaduma jomum huɗay du'aake Allah wurno barkina wiyete huno ɓingal foti so wala barke yimɓe ngala haajum oye dañingal ko jole towi jimi gumoje hacci ngene ɓurtude dulu Allah ganni Allah ganaɗum bari Hamidou notama joɗo kajje joɗo rabiya Mabo Cissé joɗima mali jaminade bangal Allah ganaɗo awli Allah Mamoudou Cissé e Mabo Cissé monnaɗu jangabu jangaji jeeri jayre jawre oye ɗum jeeri le balladare o jibo jami dankuna haynade baltoroɗine damagare wayre wasi idit ko haɗi gama ɗanade kelle ma kellu e barke on feere olal boyi a huli Allah miɗo yeesode ɗum miilo ma footi gele goto huli
diga ya ten ko ngal be gundigi Weli jam goruji kole ilan tanana ta edunga alla alga naru malinyam ni madina ponni mi zakonga alla da den janga janga buyo jamar al jalani Assalamualaikum. Oh kaje tia ho lam gonde ho to. Min hora modi babi am ngon ton. Sakira ati am. Afami? Mana jibairu embida na? Jibairu Usman. E ya yenna. Nana be embida. Ay njota le njota e se kube. Benda. Tongwona. Tongwoni. Ndimi tongwoni na. Ay mi de jota. Ada nyota banda ba banda me de no dona yat ngalo wete ne gabe fadi jegiten gongo no yeso ga batila de do de awallay gide le gide wel Thank you. Diallo
Amadou Cissé Boli o walla jamna weli jammal jawdi baale ey mabbo diide tay Amadou Cissé niide Amadou Cissé nottika o Mamoudou Cissé tay Cissé o sese nani jam dawinda yaro
Samidi en kokka sukaɓe mboma ɗo hottumen ɗum nawi e bari eɗo gande ɗum wona laaɓateɗal ɗum yo bari eɗo gande laaɓaɗeɗo ɗum woɗɗaɗo ɓe taw non anga mawɗo inchallah suudu baba jaafa ɗon sago Allah sago mon miɗen tawa joni Wagadugu galle Samba amin Samba Garro sabi Allah Samba Hamadou Miero suudu baba na anditira o Hamidou Bummila ɗum mi humpiti suudu baba babi ko inchallah kikiɗe kañum e beete kala gumboyto ɓiɓɓe nayyi ena wartida batte o tawna juɗɗi lacci jurmotoɗi suudu baba battanema ɗum saabi ne wiye Hamidou Bummila nokku makko ɗo min tawa hande nokku biyeteɗo Songande ɗum ka Mosin Koore 7h25 joni suudu baba ko heewi e sakiraɓe am miɗo tawda e muɓɓo min Moussa Amadou suudu baba na antira kam Moussa Ɓibelo miɗen gaɗana guiɗo amin teddengal oyo guiɗo meɗen inchallah Mamoudou Cissé na antire Mobbo Cissé janggi wawi janggini wawni saabu mi holli on janggoy en janggoy e inde ɗe ne nandi ka gartongol wona gotum Mobbo mo wona moggino moɗa kañum tan Mobbo Cissé o guiɗo meɗen sakiraɓe nanon no woni fa Mali ñalla fulɓe kaali wiide ɓerɗe kedduɗe kañum ɓuuri cuuɗi kedduɗe oyo guiɗo meɗen guiɗo Allah jiruɗo hakkille jiɗaɗo e bandiraɓe jintoɗo e maayo neɗɗago e needi miɗen barkina Mobbo Cissé sanne wona seeɗa albarka Mobbo moɗo karfeje ɓutte naato mobilaji ɓutti gaɗo moƴƴe ɓutte ɓutte Mobbo mo du'a mum jaaba saabu mum holli suudu baba e gadetaji neɗɗo nde jooɗi waɗi du'a so Allah jaɓa fu jomum yiita no Allah ñagorte na tawe Allah hutti jomum saabu Allah yiɗa tunɗo ɓernde Mobbo laaɓi dambe laaɓi dokke laaɓi ɓingu manago Mobbo Cissé albaraka
miɗa barkina Abdourahmane Diallo ɗi bantiji ɓamtaɗi Burkina Faso ɗi gandi yaade Mali malleji ooli nokku ɗo wiyete jankabu jankaji daaki ndonore ɗo min mi wawa ndono sanne Mabo Cissé ka dañan ko endude ɗo woni ndonore ɓaleɗe ɗo e bawɗi beelal dole Djibo e Tongo Mayel Jaguɗo e Maguɗo e janggo lende Piiga bawɗi Hamidou Amara Kulle Moussa koyɗi bone hoyɗana bone fini beete ɓamti bone watti e jiibam jiiba yulata bone yuppatako wiya Hamidou selo bone o wi bone selo wedde kañum to worɓe jeeyi gorel jiya goral bartagal jiya findine fina ñañca ndere ñaña koɓɓigal jiya bomba jalare bomba ƴiƴare ƴakka haɗare ñaama heddare kelo woɗa kelo kalase woɗa timmere jokolɓe woɗa sontira ha buuɓe woɗa ndono woɗa ndomi o woɗa ndonde o korre woɗa dogge joppe o ɓuuri bonde cobbal kay kata kojule suka yara inna muɗum loowa ɗum hawri yawmal jum'ati wakkati jippal jum'a inchallah min jeyno jum'a Mabo miɗen ñaago du'a lobba hawtu en yoɓade du'a kañum ɓuuri yoɓade botoro lakkiri mi haali bete Allah kala du'a yaran yeeso ay botoro lakkiri no mawniri fu fay sono tawta sikkiri so a sikkitiri fu inchallah na wawi ƴama ndiyam fa cewna ni wiye ndiyam wala Mabo miɗe ñaago on du'a lobba hawtu en miɗa tawta e mawniraɓe am e miiraɓe am e sukaɓe am fuu ɓe jooɗimi joni ɗo alhamdulillah le galle meɗen ni gommi mawnam Ibrahima Hammalay ene tawa e Mamoudou Hamma ɓi Hamma Ousmane alhamdu oyo tokara baabi amin Mamoudou Hamma na anditire yero mo yennaka yer ƴaaka yeggitaka ɗo suudu baba hawri fof e hasal jaaƴi en fof jotana kam Baba Liba bandordi le 20 lewru wiyetede juin 6e mois 2008 7h25 Wagadugu Sekel Kabir Ibrahima en e Samba am fona tawa
miɗen keewi joni miɗen belti miɗen du'ano on miɗen ñaago on du'a joom suudu amin ona ƴeewa min ƴeewɗe ɓeydoje arsuki narri ɗum yeeɗo asugula kooba finaga nga kajjana tawa gollima so a yeeyi to itto leɗɗe itto safareji hunde fof ko dokkaɗa wiya ɗum yardatake nan ndiyam na ɗum ko wattete e yiite ɓuure so a hokkama kiidi wiyama jardeteki bita jawana ki bita ki na wooɗi sanne jomɓo piɓe nde kokkaɗa ureteki na cireteki na pesiteki watte ki fof ki bita ki ɓuuri wadde mi Moussa Amadou haali noon Allah waɗi Allah jinno e balɗe hokka en barke e battane lobbo soniri yagada wi ki bita ki kam to haaja Hamadou Ibrahima toɓo yera toɓo Aïssa toɓo Dieynaba toɓo Sibiri e Hamdi Sibiri Gassil Wayre gorko mo waññaaki e Amadou Diagne Taydo Hasal o fiyantamin horde nde ɓooyijo Diagne sukaɓe ne antira petti kancaaɗi Abdourahmane Diallo en jewtan ɗum ɓeyden jewta Barsambar Hussein Modibbo amin o miɗen jewta miɗen ñaagi Allah dumin jiida e aduna miɗen jewta Samba Alpha Ibrahima Sirifi miɗen jewta Boukary Diallo mo radio motti o jeggitata Seeku al magal ngal Seekana Kabiru Seeku mo seyɗani ƴoññayi mobbo Seeku Alpha Saïd ɓaleejo nguru daneejo dambe daneejo bindi towɗo darde daraniɗo dewal Allah o baɗɗo koko kongol jaaji konnondirɗo e wayɓe Allah moƴƴiɓe Allah en ɗo jooɗimi kala mi yeggitata o min Moussa Amadou kañum e alwata hamana wuldo Abidina e Boubou Doukouré e Oumar Doukouré o ittani kam Doukourou batte turo naata tugga lawol de yaawa o heɓani en carte nde carte 2004 nde carte sa 5 kanko heɓani en ɗum 2004 mobile meɗen ngel miɗo wiya ngel fula dongue miɗen jewta Hamidou Fuyli Yalgo Sena duruji e daraji e sangaji e debbo lobboje setta sewa winde sewa haala sella kuro Allah giɗo Allah dunke diina annabijo abada miɗen jewta e tokara mobbo Tamara Boubou tawa taybiji na teɓɓade tayyata na jangge kalimatu tawhid dow o mbiya mi hiira naata kalwa yiya ko warata fina beete holla min kayefi hawra e hadisa kak miɗen barkina toso pene maso gonga manino almuqama mo Allah andini ko waali o to banggue duule batte alima Oumar Ali Oumar Talla yerojo mbola Ali o Mali neldi Burkina Sappori Modi Baba molli on gaɗa Allah gaɗa Seekuɓe e Modi Baba e joroɗe jomɓo e nayi en miɗo woni gaɗa Allah miɗo woni gaɗa ɓe hollima wala fof ko sendi groupe amin o sana mi wawa kaari a rewɓe mi yeggitata rewɓe mi Moussa Ibel miɗo jewta rewɓe reneɓe lobbuɓe aduna alƴiyomi fo rewɓe jaafoɗon
kumpita sukaaɓe wona harmu koye watta kena ni tabbirisa waɗa hasal jaaƴe en so paami ɗum harma tan pukkata ko fey kadi ayi aljanna firdawsi lamɗo wattu en aljanna firdawsi ka o muñano en seeɗa hakadara duuɓi kemi jeego kamɓe moƴƴinira to iɓe mbiya urul ayni a bara ananta wi e worɓe urul ayni hamma urul ayni wala fe woɓɓe aɗa mbiya suudu gonga wona suudu gonga noon suudu tilayɗo ya suudu gonga ka anɗe deka le suudu o muyna tan aɗa killa baali mbarama bawɗe hoɗama barrade waɗake furni jonka kuse tan e kumbila keddi mbiide hay yonki nane Mamoudou Cissé amuy mbiya Mabba Cissé e Mabba Cissé windano jabano Allah jabano jam e welima ina weli waldere ɗum yewtinen e kayelle kajel follimi ladde meɗen piyawoɗa petti kancari Cissé noɓimi e giɗo meɗen ikori jama giɗa Allah toon no jooɗi mali jankabu e jankabu jami jankabu ngel Allah jabano ene jam laamu gonɗo miɗo yaa bankaji buuna weli hen ɗum sangare jowtama e sangare annaɗu nodde yayeso jallo maɗa matuɗi jañi wattu kagol ngol wallu yaafa jaaden jayere ladde jangabu modi baɓe mbalana ana juula dena duwano en Mabba Cissé walan ana juula dena duwano kan Mabba Seku hooti i bankasi Seku duwanami jan hay bari Ali am bawurde ñande weli en mbaɗɓe e koroni e kiɗweli ngol koye jimol sukaɓe noon bacce e gaɗanen cugal hoye koye bacce e mbomanna weli koye woma tan na yaara koyɗen woma tan na timba juuɗen gaɗa kamɓe yeeso funa woma kamla e bata fu ana woma ko feeñe fenoma woma tan timba balajem etto en ko yitunamoma etto gitena leeto woma tan timba mbokoye mum koy woma tan yilimna weli hen yilim yilim yilagala yilim yilim no weli kam yilim yilim yila batam yilim yilim giɗo notam yilim yilim cukalel ngel loboy yilagala yilim yilim cukalege bubara bade bumba ngara jegama bedate dimmu ngara yilim yilim ile weli kam yilim
mala hokku ɓe jaɗa mbala ndikoɗi gologal janguru janginam école o bari hamidu jorola kajja a jororaɓi a tayi allah andi ko ɓuri wodde tanmi ko hollane en e amadou diallo e allah andi ko ɓuri wodde hay cugaɗo e koye e ɗum nooti ibankali ndago cugaɗo e gaɗi yilimnawi kam koye bara sambo motti jatel ala baraka samba alba wolya cugaɗo e mbamane ɗo heeɗi womanan yilimnawi kam allahu ɓurano beyi adi ala bokel mi akkirti ngilim jonga gadde atte ko jare andina hani tawe kadi ɗiɗi so kooti mali fu o yidde nde mobbo siise e jiiɗi en nde yo allah yiɗi en en fof miɗa an yidde nen ɓeydoto golle ɗe belanɗe sabu hande hakkude yimɓe men ɓe ndimda ɗen tan eɓe ndimɗe joddiɗe wona yi gaddanoɗo atte joni o ko ɓinguel men ni nana woni amma allah jalla ha noon allah waɗi ayo ay minen ka ngala walde ko minen a ngala walde jawon ɗo ngaro mbi o ngoro nga wala yaade donc sukaɓe kadi o yaadata an pra allah killa wiide minen ka ngala walde minen ka ala yitto goto diallo allah haali gon ballari o wi fati jeguite ballari mobbo sise en kamɓe keedi e laamu kamɓe ketti e bureau ngaji ɗi ɓe nantina ministre e miiloddo ƴeewa beele dabaji ɗiɗo keedani en ɗo na hani ɗi darane kala bitinere ɗen fuɗi so allahu ngala ndola sana dabaji ɗi e hoosaɓe ɓuna ndoli allah ndoli dabaji ɗi kañum e ñiɓoɓe cuuɗi kosam fo dabaji ɗiniya miɗa andi wona pompiji basiteɗi ɗi ka kosam yingoyte ware ɓumne ka nele ne hani ndar noon duroɓe ami fuddana mballari meɗen e ɗo wiyete mballari meɗen allah wallu ene maroɓe nden bisimillahi ɗu fuɗɗiranmi ɗo arrahmani arrahimiɗa e nema aduna e aldi ko inde allah kamɓe annabijo inde sekuɓe e modi baɓe hamidou huylina toon yalgu yayri to kala mobbona toon tamara bubu seyko alwata to mbatani hen ko du'ano hen nani du'anoto ne fulaki miɗa halda e daamiɓe leydi ko ministre en miloni ndara e beleje heewi kompawre heewi tila e ndara nano maroɓe ladde to ndura ndungu to jarana ceedu ke tampi e fulɓe ndindi billari
ya yeso kati so fulu bendili ni ana idundilan sona indili tanne madili sana ngartiron dil noge sana patto don wi bendilan be nahani ittanon maro be ladje be tampi nahani ndara non duro komidal da e domo be ladje ndara ne ladde meden mulo be ladde be ni kampi ladde men sowdo hubi fulette mbatan sana jarro don turoɓe jobba ke monata ke tilayna ke ka nyama ko nahani dara no maroɓe komi dalda on ne suudu baba dena latoroɓe e rewɓe jaabo ɗon kam kemi haalana ɗon tindina non min yennata on abada jaabo ɗo gam rimtanɗe ɓe mbimi haala ɗume bonni dewle ɓe mbimi haala ko haɗi hewɓe dewgal debbo ko yiɗa gorko jayɗo a yiɗa jayɗo mo jaasa a yiɗamani a ɓooyan nahani nango to Allah hokki on hu nahani joɗoɗo on cuuɗumo debbo dembata dewlatake debbo so defata dewlatake abada gorko gollata kantu ɓagata abada nahani gollonte ɓangal mo posise o mali mankata en abada mo posise mali mansinangel weli kam mo posise mali malle ole weli kam mali mankay en mankata en ɓeɗo ami oɗan jangam weli kam nana mo posise alabaraka sese sembe e dole nana ɓeɗo ñaamo e kanibaji nana jam mabbo sise